Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 10ɓo on e nder deftere Hisnul Muslim, deftere hiwinde julɗo, e pourquoi ko dandata neɗɗo on bone seytaani ko jantagol makko inde Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fewndiɗen ɗo jooni ko fii jantoore ko jantetee kon ado salligi on, e jantoore ko jantetee kon ɓaawo nde neɗɗo on gayni salligaade. E hino ɗo, ɓe holli azzikru, jantoore nden qabilal wudu'i ado salligi on. Ko honɗum wowlata ado a salligaade? Ko bismillahi. No woodi wi'ooɓe a'udhu billahi minash shaytanir rajim. No woodi wi'ooɓe bismillahir rahmanir rahim. Kono wi'en bismillahi tun, raɓɓinɗinoren ɗum ɗon. Bismillahi, ɗum ɗon alaa ko ɗuɗɗinen ɗon haala. Amma non azzikru, jantoore, ba'dal faraghi, ɓaawo gaynugol minal wudu'i immorde e salligi on. Du'a wowleteeɗo, jantoore wowleteende nden ɓaawo nde neɗɗo salligotooɗo on gayni salligaade. Maa nde neɗɗo lootiiɗo lonngal on nde o gayni lootaade lonngal o yalti ka dus. Maa nde neɗɗo taamiiɗo on gayni taamaade, ɗum ɗon fof no naata e ɗum ɗo. Yo Allah hawru en sawaaba. E hino ɗo. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ko kañum du'a on. E hino mo mi fillito. Ɗii ɗoo fof yo neɗɗo on eto haa o waawa ɗi fof majji, o wowla ɗi ɓaawo nde o gayni salligaade. Si tawii noon on tigi raɓɓinɗinorii du'a arno on tun, ella alaa. Kono on tigi wakkilo kañum kadi haa waawa ɗi fof. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ɗum ɗo wonaa ko sattini. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ɗum ɗo ko du'a jantoore wowleteende ɓaawo gaynugol salligagol. E hino ɗo firo kañum du'a o. Amma bismillahi, ɗum ɗon ko wi'ugol miɗa fuɗɗora salligagol ngol honɗum? Innde Allah. Miɗa fuɗɗora salligagol innde Allah. Ɗum ɗon haananaa neɗɗo ka o salligoo o jantaaki innde Allah. Fii honɗum ari e hadis mo Abu Hurayra filli, ka Nelaaɗo maaki, "La salata liman la wudu'a lah, wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi." Nelaaɗo maaki wonde julde alanaa on mo salligi alanaa, salligi kadi alanaa neɗɗo on mo jantaaki innde Allah e salligi makko on. Donc, wano woniri non neɗɗo on, si o juulii, o salligaaki, julde makko nden sellataa, ko wano non kadi woniri si tawii hara neɗɗo on jantaaki innde Allah e salligi makko on, salligi alanaa mo, ko feeñi kon e oo ɗoo hadiisi. Ko feeñi makko on ko ɗum tindini. Donc, haray ko honɗum addi yo karamokooɓe ɓen wi'u wonde wi'ugo bismillah wonaa ko waɗɗii? Ko sabu tawde filliiɓe sifa no Nelaaɗo salligoraynoo non ɓe fof maɓɓe. Hay gooto wi'aali wonde Nelaaɗo maakayno bismillahi. Ko ɗum addi ɗum. Kono non no anndaa Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, kala ko mari fiyaake ko fuɗɗoraa, tawa innde Allah jantaaka ka fuɗɗoode, haray nden ɗon huunde ko taƴi ɗum, barki ko taƴi ɗum e mum. Almuhim, karamokooɓe goo wi'i wo salliga, wi'ugol bismillahi ko waajib, woɓɓe wi'i ko sunna. Kono foti ko sunna, foti ko waajibu, e to ɗen wi'en bismillahi, si tawii woni en yejjitii haa en fuɗɗike salligi on. Ka andituɗen wo wi'en bisimillahi. Si tawi le kadi woni ha en gayni en yejjitu, haray rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Donc haray almuhim, wi'en bisimillahi nde hiɗen salligo. Foti wi'a ko waajibi, foti wi'a ko mustahabbu, foti wi'a ko sunna, wi'en tun bisimillahi. Ɗum ɗon ko hella ka fuɗɗagol salligi on hadisi fi bisimillahi on, ko Abu Hurairah ngo filli hadisi on. Amma non, azzikru ba'da al-faraghi min al-wudu'i. Amma non jantore nden ɓaawo gaynugol ka salligi. Ngol ɗo konngol, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." On ɗon hadisi on ko egga ko e Uqbatu bun Amir Juhani. Yoli Allah woni e makko. Donc e makko hadisi on egga, hadisi on no ka deftere Muslim. E ino ɗo, "Ashhadu, miɗa seedo," ɗo de na mi seedike. Miɗa seedo haa ka mi won ɗo ni, miɗa seedi wa si tawi gite an ɗen no suti, nowru an ɗum no nande, jungo an ngon no memude. Hakke ko tawi miɗa seedi. Miɗa seedo seedande nde wonda e sikkitaare. Seedande nde mi tawata nde tijji malal ke Allah sabu mu'um. Miɗa seedo an la ilaha wonde ala reweteɗo e goonga illa Allah ko ina Allah. Wahdahu kanko tun kadi. La sharika lahu o ala hawtidiɗɗo e ɗum. Wa ashhadu miɗa seedo seedande goonga anna Muhammadan wonde wi'eteɗo Muhammadu on. Abduhu ko o jiyaaɗo Allah, ko o rewowo Allah, ko o dariɗo rewgol Allah no haaniri. Wa rasuluhu miɗa seedo kadi wonde ko o nelaaɗo Allah. Miɗa seedo wonde o ko o jiyaaɗo Allah, ko o nelaaɗo Allah. Muhammadu ko o jiyaaɗo Allah dey, wona o reweteɗo. Ko o nelaaɗo Allah, wona o fenneteɗo. Seedo wonde ko o nelaaɗo immorde ka Allah. Naam. Amma ka o wi'i ɗon kadi, on ɗo, o ɗo, bima o zikru ɗo, wi'uɗen ko fillima ko Uqbatu bun Amir al-Juhani. No ari e timmode kañum hadisi on, wonde ala e neɗɗo wi'owo ɗum ɗo, si ɓaawo nde o gayni salligaade, illa futihat lahu abwabul janna thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Wo joli wonde nelaaɗo maaki kala gaynuɗo salligaade. O wowli o ɗo du'a, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." O ɗo ɗe ko zikru wi'ete, wona du'a. O ɗo ko zikru, wona du'a. Kala wowluɗo ɗum ɗo, o udditanɗe dambude aljanna ɗen ɗe jeetati kala, o naata dambugal ngal o faalirawo. Nde tawno neɗɗo o laɓɓiniri tere makko nden ndiyam ɗan, tawi o laɓɓiniri kadi ɓernde makko nden e honɗum o laɓɓinira tawhidi. "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Pellet, si tawi neɗɗo laɓɓiniri tere makko nden salligi, timmuɗo. Ɓaawo nde o salligi ko timmitis, o laɓɓiniri kadi tere makko ɗen, maana ndiyam laaɓuɗam. O laɓɓiniri ɓernde makko nden o tawhidi wowlaaɗo ɗo. Tawa himo seediti, himo gooli, himo felliti wonde alaa reweteeɗo e goonga ko hina Allah, kanko tun kadi o alaa hawtidiiɗo. Himo seediti wonde o wi'eteeɗo Muhammad, ɓiɗɗo Abdullahi on, ko o jiyaaɗo Allah, rewowo Allah, dariiɗo rewgol Allah haa mayden ari mo. Himo seediti wonde ko o nelaaɗo Allah, o yottini kadi, pellet haray tawhidi makko on timmi, ko ɗum waɗi o udditante dambuɗe ajana ɗe jeetati kala, si tawi ko o wowli ɗo himo e hoore muɗum. Donc, haray amma du'a hikkiiɗo on ɗon, o ɗo ko du'a wiyete, "Allahumma ij'alni." O ɓaawo ɗo ko zikru. Amma o ɗo du'a ko o ɗo ko du'a wiyete, "Allahumma ij'alni," ya an Allah waɗan, "minat tawwabina," jeyaaɗo e tuubooɓe rutto, "waj'alni," waɗan, "minal mutatahhirina," jeyaaɗo e laɓɓintinotooɓe. Fii honɗum Allah to ɗon no yiɗi tuubooɓe ruttooɓe, himo yiɗi kadi ɓen laɓɓintinotooɓe. O ɗo hadis leyjo ɗon ko fillimo, o maana "Allahumma ij'alni" on ɗo, ko filli ko Umar bin Khattab. At-tawwabina ko tuubooɓe hattirde e tuubugol tuuba rutto. Sarti noon tuubuye noon no mari sartiji goy. No jeeya e muɗum ninsugol ko feƴƴi kon. Ara nun ɗum ko ninsugol kala ko feƴƴi. Ɗin mun ɗum anni yo wattata. Tan mun ɗum egga e bonɗi ɗin few. Naya mun ɗum jonnita haqqeji ɗin. No jeeya eggugol kon e majji, jontugol haqqeji ɗin. Wa kadhalika naya mun ɗum tuubugol ado saa'i on yonde, jowa mun ɗum laɓɓinangol Allah towɗo on. Laɓɓina e majji pos. Donc haray e si ɗum ɗon waɗi, haray tuubuye on selli. "Allahumma ij'alni," ya an Allah waɗan, "minat tawwabina," jeyaaɗo e tuubooɓe rutto. Waj'alni, waɗan, minal mutatahhirin, jeyaaɗo e laɓɓintinotooɓe. At-tahara ko laaɓal, ɓantugol taare, ittugol soɓe. Si tawii ɗum ɗo goɗɗo sifori ɗum ɗo, haray Allah yiɗay mo. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah le no yiɗi tuubooɓe ruttoo ɓen, himo yiɗi laɓɓintinotooɓe ɓen. Awa tuube rutta ɗen, laɓɓintino ɗen kadi e soɓe, laɓɓintino ɗen e tayre, hara kala ka yi'a ɗen hiɗen wondi e salligi, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Naam. Amma du'a hikkiiɗo on ɗon, ɗum jantoore hikkiinde nden e du'a on wi'ugol, "Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka." Oo ɗoo ko filli oo hadisi ɗoo ko Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri e Sa'ad bun Malik. Ɓee ɗoo ɗiɗon no filli oo ɗoo hadis. Subhanaka, senaade woodanii ma Allah. Allah, a laaɓii e kala ko ɗustii, ko a timmuɗo e kala baŋŋe ɗen. Allahumma, yaa an Allah, wa bihamdika, miɗo yetta ma, yettoore ko an woodani, mantoore ko an woodani. Ashhadu, miɗo seedoo Allah, miɗo seedoo an laa ilaaha, wonde alaa reweteeɗo e goonga, illa anta, si wonaa an Allah. Astaghfiruka, miɗo insinano ma Allah, wa atuubu ilayka, miɗo tuuba faade, miɗo tuuba ruttoo faade e ma. Si tawii neɗɗo on wowlii ɗum ɗoo kadi, ko honɗum woodani mo e moƴƴere? O winndete e ɗerol, ngol kaasete, waɗee tampo, koolee kadi haa moƴƴa, waɗee antikas, helataa, muñcataako haa ñande darngal. Allahu akbar. Donc, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko ɗum kadi wowletee e jonnde. Si a jooɗike e nokkuure, ko ɗum haanuɗaa wowlugol ado a immaade. Donc, e hino ɗoo du'aa, e hino ɗoo zikruuji ɗin e du'aaji ɗin ɓaawo gaynugol salligagol. Du'aaji ɗin e zikruuji ɗin ɓaawo gaynugol salligagol. Maa ado gaynugol salligagol, wi'en ko bismillaahi. Amma si tawii a gaynii salligaade, ko wi'ugol, "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Ɓaawo nde gaynuɗaa salligaade few, kon ɗoo wowlataa, hikkintaa ɗon tawa. Njoddi ɗum ɗoo, wowlugol ɗum ɗoo, ko a udditanɗe dambuɗe aljanna ɗen ɗe jeetati non, naatiraa ngal faalireɗaa wo yo Allah naadu en aljanna. Amma ko hikki kon ɗon ko wi'ugol, "Allahumma ij'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin." Toragol Allah no tijjaa, ɓaawo nde jantiɗaa innde Allah toriɗaa mo, no tijjaa nde o jaɓi. Si a waɗii ɗum ɗoo, hiɗen tijjii nde tawaɗaa e ɗum ɗon, e yimɓe tuuɓe ruttii ɓen, e yimɓe laɓɓintini ɓen, Allah ɗon yiɗi ɓen. Si Allah yiɗii goɗɗo, ko aljanna o naata mo. Amma du'a hikkiiɗo on ɗon, ko "Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka." Ɗum ɗoo kadi, si a wowlii ɗum ɗoo, a winndete e ɗerol. Ngol ɗerol ngol koolete, waɗee kaase, montetaake, bonataa haa ñande darngal. Donc, haray amma du'a waɗeteeɗo nen e nder salligagol ngol, ɗum ɗon jolaali. Daliili alaa wonde goɗɗo e nder salligagol makko ngol ko huunde kaari o wowlata. En haaɗay ka sariya on haaɗi ɗon, hawnaaki tawa juutii fota. Yo Allah hawnu.